وآله وصحبه أجمعين. Imam rahimahullahu ɓe maaki, "Babu su'mi fil faras." Babu damal as-su'mi, ko wiyete kon su'um, ma ɗum kata, ma bone, fil farasi, e puccu ngu. En jangi ɓaawo ga hadisaji heewɗi fii ko wiyete kon attiyara, ñaawore muɗum e yoga e nooneeji muɗum. O sakkitori ngal ɗo damal, o maaki, "Babu su'umi fil faras." Ko wiyete kon su'um, ma siɗen faala wi'en kata, ma bone e puccu ngu. Ko ɓattondirɗum e ko wiyete kon tiyara. No woodi woɓɓe goo, hiɓe wondi e sifa ɗi alhaaliiji. A nanay hiɓe inna su'um hino e huunde kaari. No ara tawa faandaare maɓɓe ko wi'ugol nden ɗon huunde, masalan, si ko galle ma sonnaajo, no ardi non e tarjama on ɗo ma hadiise on, tawa ɓe wondi e ɗin hoolaareeji. Taw ɗum no yaadi e ko wiyete kon tiyara, noone e shirk. Tawa ɓe hooli wonde on debbo ɗon, si ɓe wondi e makko, ɓe perday, ma ɗum ɓe nawnay, ma ɓe maayay, e ko nandi e sifa ɗin hoolaareeji. Wi'ugol koode maɓɓe ɗen feppondira, ma ko nandi e sifa ɗin piiji. Ɗum ɗon ko noone e tiyara, ko noone e tasa'umu harmuɗo, taw ɗum ko shirku billahi azza wa jalla. Amma hadisaji ɗin ɗo, Imam on rahimahullahu ɓe addi ɗo, no gasa hadisaji tati, en jantoto ɗi. قال رحمه الله: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حمزة وسالم بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، wonde tabiti Nelaaɗo Allahu on sallallahu alayhi wa sallam, qala, ɓe maaki, "As-su'umu, su'um o, ma ɗum bone o, ma kata o, fiddaari, hino e galle ɗe, wal mar'ati, e sonnaajo o, wal farasi, e puccu ngu." Bi maana su'um no wona e galle, no wona e sonnaajo, no wona e puccu, ma mbaɗɗateeri. قال رحمه الله: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Nelaaɗo Allahu on maaki, "إن كان الشؤم في شيء، si laatike su'um no e huunde, si tawi woni su'um ma kata no e huunde, haray nden huunde nde su'um on woni e muɗum ko e ɗiɗo piiji tati. Ati ko e sonnaajo on, wal farasi e puccu ngun, wal maskani e hoɗirde nden ma hoɗo ngo." Sifa ɗiɗo hadisaji ma sifa ɗiɗo nassuji, ɗaɓɓo gandal ko yo ko Maulana, si wona ɗum o yanay e halal Maulanaɗo. Joni en jangi ɓawo ga ko raɓɓiɗi kon tiyara. Tiyara hino tabiti e none no wonɓe wadde tiyara ɓen tabintiniri non. Ko ɓe inni kon kata hino e mum, tiyara no e mum, kata no e mum. Hino e mum? Hein? Ayo. Ko woni keerol hakkunde tiyara e su'um? Siɗa faala wiyay ko gootu? Siɗa faala wiyay ko gootu? Joon non, ko honno ɓe riwirta tiyara? La tiyara, la hama, la safar. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe tabintina ɗo fayda kon ko wiyete tiyara. Idan, ɗo woni ko janngo wattanta hilla e mum. Si tawi wona yo piyondir, si tawi wona faamu makko on yo piyondir ma yo jiiɓondir, o tabintina huunde ɗo, o riiwa nde ɗa. Ma o tabintina ɗo huunde nde o riiwi ɗa. Ma o riiwa ɗa huunde nde o tabintini ɗa. Ko raɓɓiɗi kon karama ko ɓen, ɓe jogii konnguɗi e ngal, mana hadisaji ngal ɗo damal. Ko ko wiyete su'um. Tenti ka ɓe inni ɗon su'um, hina wona e galle, e sonnaajo, e mbaɗɗateewa. Ma riwaya go, si tawi su'um no woodi e huunde, haray nden huunde nde su'um on woodi e mum koye ɗiɗo tati. E galle ɗen, ma sonnaajo on, ma mbaɗɗateewa mba. Karamo ko ɓen rahimahumullahu e dow aada maɓɓe on, ɓe gollitiri ko Allah tabaraka wa taala okki ɓe kon e ƴellitande, e ɓannindirgol hakkunde nassuuji ɗin, ɓe yaltidi e khulasa. Na immorde e maɓɓe, bal ko ko tawata kon hawtondiral nassuuji ɗin hino tindini. Hawtondiral nassuuji ɗin hino tindini. No woodi woɓɓe e maɓɓe wi'uɓe, si tawi no su'um no woodi ko e ɗiɗo tati wonayno. Kono ala, andan ko in kana, si tawi no laatin. "Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin." Kono no firo mum ngo? Si laatani no Allah ɓiɗɗo, eh? Kono fi wi'ama si laatani no Allah ɓiɗɗo, hino laatani mo ɓiɗɗo? "Mattakhadha Allahu min walad." Eh? Woɓɓe yaari on ma'ana ɗon taƴi haala. Si tawi no no wonno. Kono ala, Nelaaɗo riiwi ɗum ɓe anndini la tiyara. Eh? Naam. Wi'uɓe ɓen hooliɓe ɓen su'um ma tiyara. Eh? Allahu yeetino ɓe ta'irukum ma'akum. Kono wondi e bone mo wiɗo ngon no wuti. Idan, woɓɓe tabintini wonde kamɓe ɗum ɗo ko faandi ko tabital, kono ko jisti kon, karmo ko ɓe wi ko jisti kon e nde ɗo yewtere, ko wonde na'am, su'um no waawi wonde e galle, no waawi wonde e sonnaajo, no waawi wonde e mbaɗɗateewa, kono ko honɗum e su'um? Wona su'um mo yi'otaako, maanaam mo yimɓe jaahiliya ɓen hooli on. Wonde ɓe ndaara debbo, ko ɗum fawata woɓɓe goo si ɓe faala jombuɗe, ɓe yaha ka karmo ko baatin. Ndaara nan si hoodere an e hoodere o no hawrondiri. Ndaara nan si o wonda e seytanuuji, si o wonda e jinna, si o wonda mi annda honɗum e honɗum e honɗum e. Hoolaareeji ko yimɓe jaahiliya hooloto. Sabu hiɓe hooli wonandema no woodi rewɓe goo, tawɓe ko rewɓe wonduɓe e su'um, bi maana mo ɓattike ɓe tun o maaye. No woodi hooliɓe ɗum. Wonde no e rewɓe ɓen goɗɗum ko tawata mo ɓattike ɓe tun o maaye. Ma o feetay, ma si mo marno jawdi o perde. Ɗum ɗon no yi'o? Wona ɗum ɗo woni ko faada. Su'um wi'a tabituɗo ɗo on e debbo ko piiji yi'otooɗi. Kala e moɗon jogiiɗo Ma'arij al-Qabul li Shaykh Hafiz Hakami rahimahullahu yo ndaaroy ka hadisi Ibnu Umar, ka oɗo hadisi ari ɗo. Ɓe maaki su'um wi'aaɗo ɗo on. Su'um mo Ibnu Umar naniri on Nelaaɗo ɗo sallallahu alaihi wasallam, ko huunde yi'otoonde, nanotoonde, wonaa ko yimɓe jaahiliya ɓen hooli kon. Su'um debbo on, no tawa e muɗum si o woni wonaa jibinoowo. No tawa e mum si o woni yennoowo. No tawa e muɗum si o woni ƴettoowo jawdi moodi makko ndin funsa. Ɗo ko huunde yi'otoonde. Ɗo ko bono nin, ko bone non ka wonaa bone. Tenti si tawi woni yennoowo. Si woni ƴettoowo jawdi ndin funsa. Si woni mo wondotaako. Sabu bonere jikku. Amma jibingol ngol ɗum ɗon ko Allahu tabaraka wa taala hoddirta, kono sikke ala e no tawa e barki debbo, mana moƴƴere debbo tawde o jiidoto. Tazawwaju alwadud alwalud. Idan ko ɗum ɗo woni su'um faandaɗo ɗon o. Ko huunde yi'otoonde, nanotoonde, feeñunde, na huunde suuɗiinde. Su'um galle no tawa e mum bonugol kawtal ngal. No tawa e muɗum faaɗugol galle ɗen. Haa tawa wonɓe ɓeyngu nden heƴata e galle ɗen. No tawa e muɗum no woodi ñabbeeli keneeli, masalan, ta nokkuure nden ko nokkuure tawnde nde laaɓa, nde tuuni, nde saltiɗi. Ɗum no sabimbinde addugol ñabbuuli. Ɗum ɗon kadi ko su'um. Kono ɗum ɗon ko huunde yi'otoonde. Su'um mbaɗɗateewa mbamma ɗum puccu ngun, si tawi ko mummunte ko si tawi o rimata. Ma si tawi ko neɗɗo on ko soodiri mo ko o dogira tawi o dogata. Ma si ko fiirondingol dolle ta o rondota. Ñande o no nawni. Mana ko dongal wontani jommu. Ko ɗum ɗo woni su'um faandaɗo on e ɗiɗo piiji tati. Idan ɗum ɗo no yaade ko yimɓe jahiliya hooloto? La. Anda si faamike. Karamo koɓɓe rahimahumullah, ko ɗum ɗo woni ko ɓe maaki e hadisi o. No tawa e ka faamata ɗum ta no laaɓi, no ɓangi, yewtere nden kadi no raɓɓiɗi. Yewtere Hafiz al-Hakami nden, Cheikh Hafiz al-Hakami rahimahullah, kama Adij al-Qabur. Ɗum ɗo ko huunde yi'otoonde. Ma si on tigi naadi ton tun ko yi'otaako kon haray wonti honɗum, haray wonti tiyara. Kono ni ko yi'otaako kon. Saamen on no raɓɓiɗi, ɗe anndi ɗi piiji, en fof ko en pullo Fuuta. Kono ni su'um ko yimɓe ɓe woni hoolaade kon ko tata yi'otaako. Sifa ɗin hoolaariji. Oɗo debbo, mo ƴettimo ko ɗum waɗi no woodi, wallahi, mo Allahu tabaraka wa taala hisini sifa ɗiɗo piiji, sifa ɗiɗo hoolaareji, aray mo e jam. No woodi woɓɓe goo ko wiyete sirku kon hiɓe muti e nder muɗum. Hay si tawi woni ɓe sujjanta sanamu. Hay si ɓe waɗata talkuru. E ko nandi hen. Kono sirku ɓe sortaaki e sirku. Tawi noon hiɗon anndi al islam huwa al istislamu lillahi bi at tawhid wal inqiyadu lahu bi wal khulusi min ash-shirk. Wal khulusi min ash-shirk. Kono goɗɗo hoolorta si tawi tu, si ɓattondiri e si oɗo debbo so ari ka galle tun, a nana woɓɓe goo no inna ka mi ƴettuno debbo on, Junngo an no laaɓi pos. Ko mi joginoo kon fof lanni. Maa mi ñande mi yehi ka makko wo, nden ñande, mi wa'ay wa luubaaɗo haa ɗaati. Maa si men ɓattondirii tun, mi maayay. Maa ko nanndi hen, maa ko nanndi hen, maa ko nanndi hen. On ɗon non no ko wiyetee kon, si tawi on tigi mbilɗa, salan gorko no mbilɗe e yahugol e sonnaajo muɗum. Ɗum ɗon ko feere, na fii ɗum ɗon wona woleede ɗon. Ɗum ɗon ko feere. Kadi ɗum ɗon ko huunde yiyetoo jooni o yehi o waɗi mbileyaajo. Idan, si tawi faamike haray ko nii karamokooɓe rahimahumullah woni ko maaki. Maa yon tigi ƴettu ɗum ɗo inna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tabintini su'um, no tabintini tiyara. Taa ko ɓe ari ko bonnutugol ɗum, ko raɗagol ɗum. On tigi fena e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inna Nelaaɗo no tabintini ɗum. Naam. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن سعيد، يعني أبا قدامة، قال: حدثنا بشر بن عمر الزهراني، قال: حدثنا عكرمة بن عمار، عن إسحاق بن عبد الله، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رجل، wi'uno gorko, يا رسول الله، ko an yo Nelaaɗo Allah، صلى الله عليه وسلم، إنا، tabiti menen، كنا، men laatino، في دار، e galle، كثر، ɗuuɗi، فيها، e galle ɗen، عددنا، limoore amen ɗen. Ana tawi meɗen ɗuuɗude. Ɗum woni sonnaaɓe no jiidaade. وكثر، ɗuuɗi، فيها، e galle ɗen، أموالنا، jawle amen ɗe. فتحولنا، men yiili, men yehi، إلى دار أخرى، e galle goo. Ɓay men yehi ton, فقل، fanɗi، فيها، e ɗen ɗon galle، عددنا، limoore amen nde. Maanaa men maayi, men mayra. وقلت، fanɗi، فيها، e majje، أموالنا، jawle amen ɗe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo maaki, ردها، ruttu galle ɗen, أو maale hara ko ɓe maakuno, دعوها، terte galle ɗen, فإنها، tabiti ɗen ɗon galle, ذميمة، ko ŋiñaaɗe. قال أبو عبد الله، قال أبو عبد الله، أي البخاري رحمه الله، في إسناده نظر. في إسناده نظر. Hino e sanadu oo ɗoo hadiise nazar, taskande. Bi maana oo ɗoo hadiis, o waawetaake ñaaweede selluɗo. Ko waɗi non, yewtere makko nden fayda sa wattani a waɗi nde tahrir moƴƴa, a taway no wayi wa si tawi ko wi'ugol galle ɗen ko wonduɗe e su'um. Kono karamokooɓe goo wi'i hay si tawi hadiise on selli, ma'ana on, maadaama si tawi hiɗon wondi e o fikira ɗo, fii taƴugol fikira on, taƴugol fikira on, sifa ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗa, "فرّ من المجذوم فرارك من الأسد، لا يوردن ممرض على مصح." Ta on naɓu mummunteeji selluɗi ɗin e ka mummunteeji nawnuɗi ɗin. Maanaa ko taƴugol fii wata naɓuɗi ɗon, goɗɗum heɓa ɗi sikka koko naɓuɗaa ɗi ɗon, ko waɗi haa ɗum heɓi ɗi. Ko taƴugol ɗum ɗon, fii yo ɗum ɗon iwu, wata ɗum ɗon wonu e miijo neɗɗanke on, naɓa mo e su'um, naɓa mo e tatayyur, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri ɗo, na tabintingol ko ɓe riiwi kon. Naam. قال رحمه الله، ɓaawo gaynugol ɗum ɗon, o maaki باب العطاس, damal fii iilugol ngol. Ɗen anndi ko wiyetee iilugol. Iilugol ko neema e neemaaji Allahu tabaraka wa ta'ala, ko moƴƴere e moƴƴereeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi sa wattani hilla, sa iili, a yi'ay honnun e maaɗa, a so'ay honnun? Ha? A so'ay foygitagol ɓanndu maa ndun. Atto a iilude ko heewi kon haa tawi ɗa ɓitti. Tawi ko noone e ɓitteendi no heɓu ma. Kono sa iili, ndin ɓitteendi ndi iwa. Softere arta e maaɗa. Foygitagol ɓanndu maa ndun heɓo. Naam, nde wonnoo laawi, maanaa no wa'i wa si tawi ko goɗɗum uddunoo jolɗe ɗen, parce que ndu ɓanndu Allah no waɗi e mayru jolɗe. No waɗi e mayru budde budde, ka tawata nafoore hino naatira, lorra hino yaltira. Jooni non no wa'i, si tawi ɗum tamike faalaama uddude, Allah tabaraka wa taala waɗi ngol ɗoo iilugol fii yo waawu hentinde ɗin laawi, softina ɓanndu ndun, Foygintina ɓanndu ndun, ko ɗum waɗi iilugol ko neema e neemaaji Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum karamokooɓe waɗi si wi'i wonde iilugol, neɗɗo si tawi woni ɗuuɗuɗo iilugol, ɗum ɗon ko maande cellal. Ɗum ko maande cellal. Ko ɗum waɗi, masalan, si ɗen anndi neɗɗo si nawni, Si ɓooyi o iilaali, ɗum ɗon haray no e hakkil yimɓe ɓen. Ɗum ɗon ɓeyday kulol e yimɓe ɓen, ɓeyday annde. He neeɓi kaari iilaali. Si o iilii tun, innete alhamdulillahi, o iilii hannde, hannde o iilii. Idan ɗum ɗon ko maande honɗum? Maande argol aafiya. Idan ko ɗum waɗi iilugol ko neema e neemaaji Allahu tabaraka wa ta'ala. Hay yimɓe, hay telen ka tibbu, telen ka cellal, hino ƴelliti e ɗum. Ko ɗum waɗi si tawi, si ko raɓɓiɗi kon hiɗon anndi, si tawi on tigi iili, maanaa o hetti e nden ɗon softere, o hetti on ɗon aafiya, o hetti e nden ɗon neweende. Tawi si tawino ko yo yahu, masalan, yo Allah dandu jooni, goɗɗo si heɓi nawnaari, wi'aama ɗo jooni ɓernde nden, e laawi ka ƴiiƴan ɗan rewata ɗon uddi, tawi ko yo yahu nokku goo ɗum udditoye, hiɗen anndi kon nun e alhaaliiji woni e ɗum. Ko ma o yoɓa mbuuɗi, ko ma fewndo ɗo, ko ma o yoɓa paasi, o yaha ka woɗɗi, o yoɓa kadi mbuuɗi heewuɗi. Jooni non Allahu no udditande mo ɗum ɗon, huunde o ittaali. O haanaa yettude Allah. Ko ɗum waɗi si tawi hiɗon anndi sunna on, si on tigi iili, ko yo yettu Allah tabaraka wa ta'ala. Adama Allahu waɗanii ɗum oo ɗoo neema, ndee ɗoo moƴƴere, ndee ɗoo neweende, ko yo on tigi innu alhamdulillah. Ko yo yettu Allahu tabaraka wa ta'ala. Jooni non julɓe ɓen, julɗo ko yaajuɗo ɓernde, yiɗanɗo siɗɗo mum moƴƴere. Ko ɗum waɗi si tawi musiɗɗo maa on heɓii nden ɗon neweende, heɓii nden ɗon moƴƴere, inni alhamdulillah, ko yaa du'ano mo. Innanaa mo, yarhamukallah. Kanko kadi o yiltitana ɓe du'a. Ko ɗum ɗo woni ko raɓɓiɗi kon damal ngal ɗo, mi addi ɗo hadisaaji ɗuuɗuɗi, kono ko ɗi anndu ɗum fii muɗum. Ñaawon nden si on tigi hendike nde o anndi nde haray lanni. Amma yettugol Allah ngol ka iilugol, ɗon en alaa neeɓude e dame ɗen, ko non ko dame ɗe hadisaaji ɗi annduɗon. Amma siyahuuji yettugol Allah ngol ko ɓuri lollude e muɗum ko nde on tigi innata alhamdulillah. Hatta ɗo lanni. Kono hino ari kadi no selli siyahuuji ɗiɗi wattiiɗi ɗon. Alhamdulillahi ala kulli haal. On siiha no selli. Alhamdulillahi rabbil alamin. On kadi hino selli. Idan ko ɗii ɗoo siyahuuji tati, karamokooɓe ɓen maaki rahimahumullahu woni ko ɓuri sellude, ko tabiti kon immorde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii iilugol. Alhamdulillahi on ko ɗum woni ko ɓuri lollude kon. Kono no joli kadi alhamdulillahi ala kulli haal, no joli kadi alhamdulillahi rabbil alamin. Kono haanaa ɓeydutugol huunde e hoore ɗum ɗon. Ɗon anndi goɗɗo iiluno e tawnde Abdullahi bun Umar, o inni alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdullahi bun Umar o maaki kanko kadi, naam, menen kadi meɗen inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. O inni kono ma hakada allamana rasulullah. Hinaa sifa nii Nelaaɗo janniri men. Nelaaɗo ko janni men ko wonde si men iili ko yo men innu alhamdulillah. Ɓe jannaali men yo men juulu e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam si men iili. Wondude e tawde juulugol e Nelaaɗo ko sar'inaa ɗum, kono no woodi ka ɗum sar'inaa. On tigi wota jaɓu wallinde huunde nden ka tawata wonaa ɗon Lislaamu on wallini nde. Idan on tigi si hendike ɗum ɗo, aray o heɓiino ɗaɓɓitira mas'alaaji hedditiiɗi ɗin. Qala rahimahullah, babul utaasi, damal fii iilugol ngol. Qala haddathana Adam, qala haddathana ibnu Abi Dhi'b, qala haddathana Sa'idul Maqburi, عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله، tabiti Allahu on, يحب العطاس، himo yiɗi iilugol ngol. On non iilugol ko tindin ɗum softere. Ko tindin ɗum neema e neemaaji Allah, tindin ɗum kadi softere. ويكره، himo añi التثاؤب، ŋaaɓugol sundulla. Himo añi ɗum. Ko wani non ɗum ko honɗum? Ko maande ngaameelo. Ka yiɗaa neɗɗo no ɗuɗɗini ŋaaɓugol sundulla, o anndu lo'ere heɓii mo. Ko maande ngaameelo. Ko ɗum waɗi, si wonaa hara ko nawnaare, haray ko maande ngaameelo. Maa maande ñaamu wonde ka o ñaami haa o feƴƴintini. Ɗii ɗoo fof non ko wondude e ayiibe. Ko ɗum waɗi si Allah no añi ɗum. Jooni non, maadaama Allah no añi ɗum, فإذا عطس، si tawi iili أحدكم، si tawi, فإذا عطس، si tawi neɗɗo on iili, فحمد الله، o yetti Allah, Fa haqqun, hino jojji, ala kulli muslimin, e dow kala julɗo, sami'ahu, nanuɗo mo himo yetta Allah, an yusammitahu, nde o du'anoo mo. Nde o du'anoo mo, o innana mo yo Allahu yurmine. Wa amma tatha'ub, amma ŋaaɓugol sundulla on, fa innama huwa min ash-shaytan. Ɗum ɗon ko immorde e seytaane. An non seytaane ko faalana bani Adama ko yo wonu aamuɗo, o wona lo'uɗo, o wona tigi tigi mo softa. Ko ɗum waɗi ɗum ko e seytaane iwri. No faala tun aaminde on tigi. Nde wonnoo non ɗum ko non woniri, falyaruddahu. Falyaruddahu, yo ruttu ŋaaɓugol sundulla on, mastata'a, e mbere ko o waawi. Maanaa si ɗum fokkitii e ma, hiɗa waawi yiltude hara waɗaali few, haray waɗ ɗum. Naam, si tawi on tigi waawataa ɗum ɗon, o hayfinira ɗum ɗon sabu waɗugol junngo ngon ka hunnduko makko. Waɗugol junngo ngon ka hunnduko, maa waɗugol conci, maa won woni. Fa idha qala, si o inni haa, woɓɓe ko ŋaaɓay sundulla waɗa hitowi, moolanaaki. Si tawi on tigi wi'i ɗum, dahika, jalay, minhu, immorde e makko, ash-shaytanu, seytaane. Han non haray foolande nde seytaane fooli mo nde feƴƴiti. Na, si on tigi alal aqalli, si tawi o waawaali yiltude ŋaaɓugol sundulla ngol, yo wota o waɗu hito fes. Kadi wonaa yo accu hunnduko on uddito wonira non. Yo waɗu junngo ngon ka hunnduko makko, foti o waɗu conci maa ko junngo ngon tun o waɗi, ella alaa e muuɗum. Qala rahimahullah, babu ma yaqulu idha atasa. Ko honɗum o haani wi'ude kanko julɗo on si tawi o yiili? Qala haddathana Musa an Abi Awana an Ata an Sa'id ibn Jubair an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qal, idha atasa, si iili, ahadukum, goɗɗo e mon, fa qala, o inni, alhamdulillah, qala al malaku, malaikankejo on innay, rabbal alamin. Fa idha qala, si o inni, rabbal alamin, qala al malaku, malaikajo on wi'ay, yarhamukallah, yo Allahu yurmine. Oɗo hadise ko da'if. Ɗo ko da'if, haala ɗuuɗa e muɗum. Ko joli kon ko yo on tigi inni alhamdulillah, ma alhamdulillah ala kulli hali, ma alhamdulillahi rabbil alamin. Amma wonde so inni alhamdulillah, malaikajo on innay rabbal alamin. So inni rabbal alamin, malaikajo on innay yarhamukallah. Nde ɗo yewtere ko da'if. قال رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة قال حدثنا عبد الله بن دينار عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عطس، si neɗɗanke julɗo on iili, فليقل، yo innu alhamdulillah. فإذا قال، si o inni alhamdulillah, فليقل له، yo wi'an mo أخوه، siɗɗo makko on, أو صاحبه، ma hara ko nelaaɗo maako no ko wondiɗɗo makko on, yo on innan mo يرحمك الله. Haray ko ni. فإذا قال له، si o innani mo يرحمك الله، فليقل، yo wi'u kanko iiluɗo on، يهديك الله ويصلح بالك. Haray ko ni, iiluɗo on ko yo innu alhamdulillah. Nanɗo himo inna alhamdulillah, siɗɗo makko on innana mo يرحمك الله. Si tawi woni siɗɗo ma wi'anima ɗum an iiluɗo on ɓaawo a yettude Allah, on sa yiltitana mo honɗum, يهديك الله ويصلح بالك، ma يهديكم الله ويصلح بالك. Mo faala wadde, mo faala o waɗay damir mufrad, mo faala waɗa damir jam, ella alaa e muɗum. قال رحمه الله، قال أبو عبد الله: أثبت، ko ɓuri tabutude, ما يروى، kon kono fille, في هذا الباب، e ngal ɗo damal, damal fii iilugol ngol, هذا الحديث، ko oɗo hadis, الذي، on يروى، tawɗo no filleede, عن أبي صالح السمان. Oɗo ɓuri tabutude e denndanangal hadisaaji arɗi e yewtugol fii iilugol. Na non oɗo tun tabiti, kono ko oɗo woni ko ɓuri tabutude. أثبت، همزة التفضيل. Oɗo ɓuri tabutude. Naam. Haray hattinan ɗon damal wongal yeeso ɗo ngal no juuti. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Tonto. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Imaamu on rahimahullahu ɓe maaki e oɗo risala maɓɓe e sengo ley gomɗingol kodduriya on, Ɓe maaki, wa an Hudhayfata bun Asidin radiyallahu anhu, tawi yablughu bihi, himo hewtinde nde ɗo yewtere annabiyya e annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma'ana, ko e Nelaaɗo woni ko eggi yewtere nden, ma o wi'i wonde ko Nelaaɗo maaki yewtere nde. Qaala, Nelaaɗo maaki, yadkhulul malaku, malaa'ikankeejo on no naatude, ala nutfa, ka toɓɓere nde woni ɗon. Ko sakkitiɗen janngude ko hadiise Ibnu Mas'udi mo annduɗon on fii muɗum. Wonde balɗe 40, si toɓɓere nden hewtii e rennga sonnaajo on, balɗe 40 ko toɓɓere, balɗe 40 ko heɗɗere, balɗe 40 ko huyre. Oo ɗoo 40, 40, 40 ɓaawo muɗum, nelete malaa'ikankeejo, o yamiree konnguɗi nayi. Ma o wutta ruuhu e makko, o yamiree konnguɗi nayi. Ɗoo, o wi'i malaa'ikaajo on no naatude e dow ka toɓɓere nden woni ɗon. Ba'da ma tastaqirru, ɓaawo toɓɓere nden ñiiɓude, fir rahimi, e nder rennga on, ko ka boobo on waalotoo ɗon ka reedu sonnaajo on wi'etee rahim. Ɓaawo toɓɓere nden ñiiɓude ka rennga, e bi 40, 40, aw 45 laylatan, ma jemmaaji 45. Ɓaawo toɓɓere nden ñiiɓude ka rennga sonnaajo on jemmaaji 40, maa ɗum jemmaaji 45, ɓaawo ɗum ɗon malaa'ikankeejo on o naata ka toɓɓere nden woni ɗon. Tippude e yamiroore Allahu tabaaraka wa ta'ala, e bawgal Allahu tabaaraka wa ta'ala. Fa yaqulu, malaa'ikaajo on wi'a, ya Rabb, ko an yo Joomi an. Oo ɗoo tageteeɗo immorde e ndee ɗoo toɓɓere, a shaqiyyun, ko malkisaaɗo o wonoyta, aw sa'idun, kaa ko malaaɗo? Allahu yeetoo mo ko honɗum e muuɗum on saa'i, fa yuktabaani, ɗii ɗoo ɗiɗi winndee, bi maanaa gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi winndee. On non winndetaake e hoore makko wonde ko o malaaɗo, ko o malkisaaɗo. Ko amma winndee ko o malaaɗo, maa winndee, ha? Ko o malkisaaɗo. Ɓaawo ɗum, fa yaqulu, malaa'ikaajo on kadi wi'a, ya Rabb, a zakarun aw untha? Oo ɗoo ko gorko, kaa ko sonnaajo? Allahu ɓanginana mo, kanko wonɗo winndude on, fa yuktabaani, ɗii ɗoo ɗiɗi kadi ɗi winndee. Winndee ton ko gorko, ko sonnaajo ka? Ha? Goɗɗum e ɗii ɗoo ɗiɗi winndee. Wa yuktabu, wa yaktubu, malaa'ikaajo on winnda kadi amalahu, golle makko ɗen, ɓaawo Allahu ɓanginande mo ko honɗum e golle o golloyta. Wa atharahu, e batte makko ɗe. Wa ajalahu, e lajal makko ngal. Wa rizqahu, e arsike makko o. Ɗii ɗoo winndee, nde o heɓi jemmaaji 40 maa 45 ka rahim. Summa tutwa, refti ñobbee, as-suhuf, ɗeri ɗin, fala yuzaadu, ɓeydetaake, fiiha, e ko winndaa ɗon ko, wala yunqas, ɗuytetaake. Rawahu Muslim. Oo ɗoo hadiis, ko honɗum yi'uɗen hakkunde oo ɗoo hadiis e hadiis Ibn Mas'ud on? Ko raɓɓiɗi kon ko hawrondirgol kaa ko luutondiral? Idan ko no ñaaweten oo ɗoo hadiis? Ha? Ko raɓɓiɗi kon, sabu sa on hadiise on ko selluɗo. Rawahu Muslim. Ko Imam Muslim rahimahullah woni ko filli hadiise on. Zan haala alaa si mo selli maa so sella. Hadiise on ko selluɗo. Kono jooni non, hiɗen geli aada karamokooɓe ɓen no wiiruɗen, si tawii hadiisaaji ɗiɗi wa'i wa si tawii ko ɗi yewti kon no luutondiri, hiɓe jogii laawi no ɓe gollidirta e ɗin hadisaaji. Ara nun ɗum e ɗin laawi ko on nun? Al-jam'u bayna nususayn. Ko hawtindirgol hakkunde hadisaaji ɗin ɗiɗi. Si tawi tun woni feeñaali lo'ugol goɗɗo e majji, balɗi fow hiɗi selli, hay huunde ko tawata ruttirte sabu muɗum goɗɗo e majji heɓaaki, Nelaaɗo yewta yewte ƴetten nde hawken. Ko en hombo haa waɗen ɗum? Idan, ko ƴettugol ɗi kanji ɗiɗi kala ɓannindira. Ndaara ko honno ɗi ɓannindirirte. Haray karamokooɓe ɓen no yewti yewtireeji ɗuuɗuɗi fii no ɗiiɗo hadisaaji ɗiɗi ɓannindirte, ma hadisaaji yewtuɗi fii balɗe 120 e yewtuɗi balɗe ɗe hewtaa ɗum, fee naatugol malaayikankeejo on winda ɗiiɗo piiji, hiɓe yewti yewtireeji ɗuuɗuɗi. Ko ɓuri labeede e majji ko wi'ugol ko wonde ɗum ɗo no tindini wonde kenen no woodi woɓɓe go'o timmay balɗe 120 si ko ko yiɓe a ɗo winde. No woodi woɓɓe goo attoto balɗe 120 on. No woodi woɓɓe goo attoto balɗe 120 on. Masalan, wano hay boobo, no woodi woɓɓe goo saaweteeɓe lebbi 6 jibino. Hiɗen anndi ɗum. Ma hiɗen haani anndude ɗum. No woodi woɓɓe goo saaweteeɓe lebbi ko ɓuri jaalaade kon. Ko ɓanni lebbi 10. Ko ɗon woni ko ɓuri jaalaade. No woodi saaweteeɓe hitaande. No woodi saaweteeɓe duuɓi 2. Idan wallahu a'lam, yaf'alu ma yasha. Fiyaake on, lahul khalqu wal amr. Fiyaake on kanko woodani. No faalaa o ko non o gerrata. Idan woɓɓe timmay balɗe 120 on, no hadisi Ibn Mas'ud on yewtiri non. Woɓɓe timmata si winde. Ɗum woni si hawti hadisaaji ɗin hawtindiraama, ko ɗum woni ko tawata hino feeña e majji. Qala rahimahullah, wa fi sahih Muslim an Aishata radiyallahu anha. Ɗum ɗo, oɗo hadise, hadise Huzayfa ko tindinɗo tabintingol kodduri. Wonde piyakuuji ɗin fof gaynaama windeede. Oɗo hadise, nene Aisha, qalat, ɓe maaki, du'iya, noddano Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ila janazati sabiyyin, faade e fure paykun, minal ansari, immorde e taakamɓe Madina ɓe. Ana boobo feƴƴini. Nelaaɗo nodda juulugol mo surroya. Fa qultu, ɓay Nelaaɗo noddaama, ɓe anndinaama ko paykun maayi. Fa qultu, wi'umi, nene Aisha no wi'a, fillitano en ko ɓe maaki. Ɓe waddi e Nelaaɗo. Fa qultu mi, tuuba lahu, malal woodani kun ɗo oɗo boobo. Nde wonno oɗo usfurun ko sondu min asafiril janna, immorde e colli aljanna ɗi. Hana ko naatoowo aljanna. Fii honɗum? Ko e honɗum Nelaaɗo, nene Aisha mahi nde ɗo yewtere, wonde oɗo ko sondu aljanna? Ko nde wonno lam ya'mal su'an, oɗo gollaali bone. Walam yudrikuhu, bone on hewtitaaki mo. O gollaali ko boni. Bone on hewtitaaki mo, maana o wuuraali haa ka tawata o gollay ko boni, ma o ronka gollude ko boni. Ko ɗum ɗon nene Aisha tippi e mum, ɓe tanƴini wonde oɗo ko aaden aljanna. On saa'i fa qaala, Nelaaɗo maaki, awa gayra dhalika ya Aisha? En nani ko nene Aisha maaki ɗo ko. Ko wonde oɗo boobo ko honɗum? Ko aaden aljanna. Sondu e colli aljanna, bi maana ko aaden aljanna. Fii honɗum? O gollaali ko boni. Gollugol ko boni hewtitaake mo. O wuuraali haa o waawi gollude. Nelaaɗo maaki, awa gayra dhalika? Ma ɗum, tanaa ɗum. Bi maana wowlu goɗɗum ngo ko hinaa ɗum ɗon. On saa'i Nelaaɗo maaki, inna Allaha, tabiti Allahu on, khalaqa, o tagani, lil jannati, wonande aljanna on, ahlan, yimɓe. Khalaqahum, o tagi ɓen ɗon yimɓe, laha, fii aljanna on. O tagi ɓe wonde ko ɓe yimɓe aljanna, wa hum, fewndo ka tawi kamɓe, fii aslaabi aabaa'ihim, hiɓe ka nder keeci baabiraaɓe maɓɓe ɓe. Hiɓe ka nder keeci baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Wa khalaqa, o tagani, linnaari, yiite ngen, ahlan, yimɓe. Khalaqahum, o tagi ɓe, laha, fi yiite ngen, wa hum, fewndo ka tawi kamɓe, fi aslabi abaihim, ɓe ka nder keeci baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Idan, ɗo kadi ko hollugol honɗum wonde windaama yahayɓe aljanna ɓen atto ɓe arde aduna. Yahooɓe yiite ɓen kadi fii maɓɓe windaama atto ɓe arde aduna. Ko ɗum waɗi si tawi ahlu sunnati wal jamaa fellitanta toɗɗaaɗo naatugol aljanna. Fellitanta toɗɗaaɗo naatugol aljanna si wonaa mo Qur'aana e hadiise tabintinani naatugol aljanna. Kono noon en anndaa ko windi. Kaa eɗen anndi ko windi? En anndaa. Naam. Amma e fee boobooɓe maɓɓe, fee maayayɓe ɓen ko boobooɓe, karamokooɓe rahimahumullah, hiɓe jogii konnguɗi. Konngol ko waɗi noon hiɗen anndi ko amma tawa boobo on, mawɓe makko ɓen ko julɓe, ma mawɓe makko ɓen ko heeferɓe. Ma goɗɗo e mawɓe makko ɓen ko julɓe, goɗɗo ko keefeero. Amma si tawi woni mawɓe on tigi ɓen ko julɓe, haray ko tawtinteeɓe baabiraaɓe maɓɓe ɓen, inchallah. Ka aljanna, inchallah. Si tawi goɗɗo e mawɓe maɓɓe ɓen ko julɗo, ɗum ɗon kadi ko julɗo on woni ko o jokkata, inchallah. Amma si tawi ko boobooɓe heeferɓe ɓen, ɓen boobooɓe tawɓe yumma mum e ben mum fof ko heeferɓe, haray karamokooɓe ɓen ɓe jogii konnguɗi ko yehi konnguɗi tati haa nayi. Woɓɓe inni, maadaama Allah tooñataa, ɓe gollaali ko boni, ko yimɓe aljanna. Woɓɓe wi'i, ko yimɓe yiite. Nde wonnoo mawɓe maɓɓe ɓen ko heeferɓe, ko ka yiite ɓen yahata si ɓe maayi ko ɓe heeferɓe. Woɓɓe wi'i, ɓe jarriboyte. Allahu jarriboroyay ɓe jarrabuyee mo o muuyi. Honɗum e jarrabuyee? Karamokooɓe ɓen no yewti yewtereeji buy kadi fii muuɗum, kono muhimmu on ɓe jarriboyte. Si ɓe gañike e jarrabuyee on, ɓe yaha aljanna, si ɓe gañaaki, ɓe yaha yiite. Kono karamokooɓe goo wi'i, mas'ala on, ko ɓuri wondude e kisal e mas'ala on ko waɗugol tawaqquf. Ko anngal ɗuɗɗingol haala e muuɗum. Ko wan non ko huunde wirniinde non. En anndaa ko ɗum wonoyta. Ko Allahu tabaraka wa taala hertori anndugol ko woni gunndoo on. Naam, kono ala kulli haalin, hadiise on ɗo no tindini wonde yahooɓe aljanna ɓen ko winndaa ɗum, yahooɓe yiite ɓen ko winndaa ɗum, e wonde kadi fellitantaake goɗɗo yahugol aljanna si wonaa mo Qur'aana maa sunna tabintinani yahugol aljanna e toɗɗegol. Naam. قال رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل شيء بقدر. كل شيء, kala huunde ko woni waɗde, بقدر, ko tippude e kodduriyee. حتى العجز, haa hay ronkugol ngol, والكيس, e softere nde, ngaameelo e softere, wakkilaare, e puyndan, gollugol, e anngal gollugol, ɗum ɗo fof koko hoddira. Ɗum ɗo fof koko hoddira. Kono noon ko jeyaa ɗo woni gollude. An noon softere ko golle. Ngaameelo kadi ko golle goo. Kono fof koko hoddira. E tan oɗo hadiisa kadi ko tindinɗo tabintingol kodduruyee. Wonde piiji ɗin ɗi foppet majji ko hoddiraaɗi, ko eɓɓaaɗi. Kono noon ko Allah hoddiri, kono ko bani Aadama woni gollude. Ko njoddi golle ɗen noon woni ko o tigi yoɓoyte ñande yawmal qiyaama. Mo golli, mo softi, o golli, kanko woni hendaade tono. Mo aami, mo woni aamuɗo puyɗo, gollata, ɗum kadi ko kanko hendoto njoddi ɗum ɗon ndi. Hadiise on رواه مسلم. قال رحمه الله: وعن قتادة رضي الله عنه في قوله تعالى: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. قال إمام قتادة maaki رحمه الله: يقضى, hino ñaaweede, فيها, e jemma Laylatul Qadri on, ما يكون, kon ko woni laataade, في السنة, e nder hitaande nden, ila misliha, haa e yeru mayre. Bi maana e nder jemma Laylatul Qadri on, wano Allahu wiiri ka Suratul Jasiya, "Fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina." Idan, e nder jemma Laylatul Qadri on, windete e jemma Laylatul Qadri on, ko waɗata iwde e on ɗon jemma, haa e on ɗon jemma artoyde hitaande aroore nde. Nde wiyetee at-taqdiru sanawi. At-taqdir as-sanawi. Imaamu Ibnul Qayyim rahimahullah, imaamu on, Muhammad ibn Abdul Wahhab, ɓe addi ɗo yewtere Ibnul Qayyim yeeso ɗo. Ibnul Qayyim no jogii deftere fii kodduriye, mujalladuuji tati moolanaaɗi, Shifaa'ul Alil an Masaa'ilil Qadaa'i wal Qadar wal Hikam wat Ta'lil. Deftere moolanaande no fanɗi mas'ala e mas'alaaji fii kodduriye ko alaa e mayre. Yonaniima anndugol deftere mujalladuuji tati fii kodduriye tun, ko yewti e mayre. Zan imaamu on no ƴetti yewtere ko imaamu Ibnul Qayyim yewti e nder mayre fii ko ko winnda, maa o kodduriye. Winndande huuɓutunde no woodi atto leydi e kammu tageede, attori duuɓi 50000. Winndande goo no woodi ɓaawo leydi e kammu tageede. Winndande goo no woodi fii neɗɗanke on, ñande o heɓi balɗe 120, maa atto ɗum no janngirɗen e hadiisi Huzayfa on hannde. Winndande goo no woodi. Woni jelu? Woni tati. Winndande no woodi fii hitaande nden. Winndande no woodi fii ñallal yanki jum. Ɗii ɗoo winndandeeji jowi hino woodi. O addana en yewtere Ibnul Qayyim nde yeeso ɗoo. Idan, Ibnu Jarir, Imaamu Qatada o maaki, ma'ana, "Tanazzalul malaikatu fiha, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr." Qala, o maaki, "Yuqda, hino ñaaweede, fiha, e on ɗon jemma, ma yakunu, kon ko woni laataade, fi sanati, e nder hitaande nden, ila misliha, haa yeru on ɗon jemma." Maana iwde e jemma Laylatul Qadri on, haa e jemma aritoyoowo on, kala ko feƴƴata e nder hitaande nden kon, ko e jemma Laylatul Qadri woni ko winndetee. No winndanoo goo winndande huuɓutunde, tawnde hino ka Lawhil Mahfuz. Kono ko woni ka Lawhil Mahfuz ko malaa'ikaaɓe no anndi fii mum? Malaa'ikaaɓe nganndaa fii muuɗum. Ana ko hitaande bee hitaande ƴettete ɗon ko feƴƴata kon e nder mayre, e nder hitaande nden, e jemma Laylatul Qadr ɗum ɗo winnde. Maana fii programme nden hitaande ɗon. Allahu tabaraka wa taala no holla bani Adama no waɗirta plan, no waɗirta programme. Enen non hiɗen ronki ɗum. Ɗen ronki ɗum. Hay gooto jonnaaɗo ɗo golle waɗoowo ko wiyetee kon barnaamiji sanawi alaa. Programme fii hitaande nden alaa. Ko haalawi tun e sonkowi jamaa ɓuri wondude. Almuhim, rawahu, fillike oɗo hadisi Abdurrazaq, oɗo imam, mo jogii deftere tafsir, wa Ibnu Jarir, wa qad ruwiya, fillama ma'ana dhalika, ma'ana ɗum ɗon, an Ibni Abbas, radiyallahu anhuma, wal Hasan, wa Abi Abdirrahman Sulami, wa Sa'id bun Jubair, wa Muqatil. Ɓee ɗoo fow, woɓɓe e maɓɓe ko ɓuri jaalaade e maɓɓe ko taabi'i, e imaamuɓe kaa ɗoo diina, woɓɓe ko sahaaba, wano Ibnu Abbas, wano Hasan, ɓee ɗoo no gasa Hasanul Basri ma Hasan bun Ali, ɓee ɗoo fow hino yewti ndee ɗoo yewtere. Wonde ma'ana tanazzalu malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, ko winndugol ko feƴƴata e hitaande nden kon e jemma Laylatul Qadri o. Qala rahimahullah, an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qal, inna Allaha, tabiti Allahu on, khalaqa, o tagi, lawhan, alluwal, mahfuzan, aynaangal, Lawhil Mahfuz, aynaangal, bi maana gooto hewtataa ka ngal woni ɗon. Ko aynaangal, gardaangal. Min durratin bayda, immorde e kaŋŋe durru daneejo. Daffatahu min yaqutatin hamra, maana ko wiyete ko fonta kon e mum, ɗeri muɗum ɗin ko kaŋŋe yaqutu boɗeejo. Qalamuhu, karambol muɗum ngol, nuurun, ko annoora. Wa kitaabuhu, bindi mum ɗin, nuurun, ko annoora. Arduhu, yanji ngal alluwal ɗon, ma bayna samaa'i wal ard, ko yeru hakkunde kammu ngun e leydi ndi. Yanzuru, Allahu no ndaarude, fiihi, e ngal alluwal, kulla yawmin, kala ñalaande, 360 nazratan, ndaaranɗe 360, ñande o ñande. Ndaaranɗe 360 Allahu ndaara e alluwal ngal, fa fi kulli nadratin, e kala ndaarande, minha, e ɗen ɗon ndaaranɗe, yakhluqu, himo tagude, wa yarzuqu, himo arsukude, wa yuhyi, himo wurnude, wa yumitu, himo warde, wa yu'izzu, himo teddinde, wa yuzillu, himo hoynude, wa yaf'alu ma yasha. Himo huwude kon ko o faala. Fa dhalika qawluhu ta'ala, "Kulla yawmin huwa fi sha'an." "Kulla yawmin huwa fi sha'an." Allahu tabaraka wa ta'ala ko hulɓiniiɗo, Allahu ko mawnuɗo. Rawahu, fillike oɗo hadis, Abdurrazzaq, wa Ibnul Munzir, wa Tabarani, wal Hakim. Nda tan on sino yona ka jannge yewtere Ibnul Qayyim nen ka en hattinay ɗo. Hattinen ɗo, hay ɗum buyno. Hattinen ɗo, subhanaka Allahumma rabbana wa hamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.